assalamu alaikum wa rahmatullah bandiraɓe yeɓoɓe yaw pidi tv wonɓe nder leydi sénégal ha e bowal leydi mo woni mon foof salminama yinde manama yettode sikela en garti e katande jomiraɗo joom baɗe bawɗe oɗo ñalawma aljuma ina woni capantati e goho lewru mai hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi joni koye jaade leydi sénégal paali jaydeji leydi men e oɗo subaka aljuma ene wayno garti koye titode ɗiɗi titode aɗana nde ene wayno tan ko soynama convocation won mbiyen nangli jayndiyankoɓe e laamu kisu ngu kono kadi ɓe garti e gonɓe to golle lebbiɗi ɗi ngo hoore jagorɗo Ousmane Sonko waɗi hanki vidéo goto e nder réseaux sociaux puɗɗortoɗen ko jayde enquête nden jayde wi ko nangle woni arrestation et pression fiscale hani e bipolarisation ɓe mbi tan ko ɗum saltan wonande la presse sénégalaise manam ko ɗum saaha musɗo kamniɗo wonande jayde leydi ndi alhaali général Kandé kañum tigui sukkiti ɗeɗo gueɗe saabu directeur de publication jeyande la turbine e on ɗon mbo quotidien mbaɗanoma convoqué hanki e hande kala Moundiaye Cissé mbo ONG 3D erima laamu ngu yo serndu walla ni yo ittu ha laaɓatere ko wiyete bipolarisation ɓe ganduɗa ɓe ko yaaduɓe kono kadi ɓe jadani laamu ngu kala nde pondete e saaha goto ɗin konguɗi sifaji kala ne tawe e hello ɗiɗi e tati nder jandi witende enquête les échos areɗi en titoɗe ɗiɗi ganduɗa ɗe ko ɓurde mantanade oɗo subaka hande garaten koye titode wonde nde woni tan ko ngakki lebbi ɗiɗi koɓe gaari e gardigo leydi Sénégal ɓe mbi ko laamu kesu ngu fuɗɗima wadde convoqué jayndiyankoɓe ene hen directeur de publication jeyande la turbine mbaɗaɗo hanki place à garde à vue ko adi kene accite e nder jamma jengguɗo kono kadi directeur de publication mo ganduɗa ko jeyande wiyetende le quotidien waɗama convoqué hande ɓe ganduɗa ko kap kañum ne erima laamu kesu ngu yo ha joni janguito ko wiyete ko yo heeb leçon windande e laamu ɓennugu ngu walla ni e kañum hoore muɗum no waɗiranno e jamonoji jewtuɗi Abdou Mbow mo ganduɗa kam tigoni hoorejo groupe parlementaire Benno Bokk Yakar ina namdo holtan ko woni e juude oɗo saaha oɗo forme de menace wonande ɓe ganduɗa kañumen goni autorité ji kesi ɗi titone wonde nde ko discours de feu konguɗi gulɗi jaw ɗi hoore jagorɗo wokkiti ɓe mbi ko Sonko ene wayno tan wokkiti konguɗi gulɗi jaw fewde ɓe ganduɗa kañumen goni wujjuɓe gueɗe koppreje guendi o wi noon ko hay goto ha joni e ɓenɗon wujjuɓe kalissa leydi ndi gaccatake ndeeƴa ma gartir ha kay mbuɗu wattindigo ngu wi noon ko hay goto walla ni hay ndiga wawa wadde déstabilisé leydi ndi hay goto wadde leydi Sénégal e on tuma noon kanko mo ganduɗa ko Ousmane Sonko o wi ko ala compte mbo waɗata rendre ɓe ganduɗa kañumen goni jayndiyankoɓe walla ni ɓen worɓe politique konngudi makko ina jaaji e hello jeetati e nder nden jaydi witende les échos besbi le jour kañum ne arti koye convocation ɗi ganduɗa ɗi ko convocation ngaji kawniɗi fewde e jayndiyankoɓe leydi Sénégal tawi koye régime Diomaye Faye ɓe mbi ɓe witande ko monstrueux Pape Moussa Traoré mbo tribune waɗama libéré kono kadi waɗama reconvoqué manam on nodditama hande oɗo aljuma Mohamed Gueye mbo quotidien kañum ne heɗanoma hanki tawi heeɗima ko gendarmeɓe ɓen loskoɓe Madiambal Diagne gonɗo toon to caggal leydi kañum ne wayno raɓɓikinima e on ɗon e ngal ɗanngal muɗum artiga e nder leydi Sénégal o wi so tawi ɓenne jagga directeur makko de publication wona on tan jaggata hay kanko aɓe potimo jaggude la cap ko gomo ganduɗa ngu kam tambi kako fate banggue daranade foddeji jaynenkoɓe leydi Sénégal mbasi yonude ɗen nangli kono kadi erima laamu ngu nde waɗata ko wiyete ko hono rupture ɓe mbi garti kamɓe jaynenkoɓe siftinden holko Ousmane Sonko haalanno e nanggal Pape Alé Niang e sahande wonno nde opposant levé du corps wonande Mansour Seck Baba Mal ɓe mbitande ko Baba a mal au cœur ko ɗum jeu de mots ɓe jaynenkoɓe e besbi le jour bindi e oɗo subaka le quotidien wi ko alhaali général Kandé ne wayno tan ko laamu ngu yoɗo saha hande woni koye terrain mini directeur de publication jeyande la turbine ma rutto hande toon to loskoɓe ɓe e won mo ganduɗa kañum tigui woni mbo le quotidien waɗama kadi convoqué oɗo subaka hande la cap gonɗon goomu erima laamu kesu ngu nde wayno tan nde muñanta jayndiyankoɓeɓe kono kadi ganda ɓen goni koye wadde golle mumen ceerno Alassane Sall kamne naati e nden ɗon haare suuti konguɗi eko fate banggue gueguingol on ɗon mo ganduɗa kam tigui le général Kandé nawede toon to Inde kanko ceerno Alassane Sall noon jeyanankoɓe mbaɗi ko namdal beele ma laamu ngu wanmo convoqué ɓe gaari iddutogol e mo ganduɗa kam tigui woni Mansour Seck mbi ko Baba Mal o wasi funere muɗum mo ganduɗa kam tigui woni Mansour Dine Seck
Vox Populi ne wayno ari koye on ɗon bilan nden ɓeeto golle mo lebbi ɗiɗi wonande Ousmane Sonko mo ganduɗa tawi o ɓetanoɗen golle ni ko gardigo Bassirou Diomaye Faye ɓe mbi ko Sonko ne wayno tan adadi konngudi muɗum ko wiide wonde won dariɓe ne mbaɗa ko wiyete ko déstabilisé leydi ndi manam tan ina dillina leydi ndi ne kara ɗum addeji tawi noon o tuumi hen ko opposition kesso wiide makko noon so tawi oɗo saaha hannde ɓen ko dariɓe gam wadde ɗum yo pam ɗum ɗon ko ɗum kodol mumo jogori wonde saabu ala fof to wattinta e wiide makko ni so tawi Sénégal naɓe lelima yo ɗano saabu maɓe mbad golle mabɓe no hannirta ni kala gujjunoɗo kalis walla mbo inde muɗum modduno e to banggue rapport aji contrôle ɗi jomum ma nodde kono kadi martirɗen copreji saabi jeynen ko ɓe mbi ko Ousmane Sonko ɓornitima gawuji muɗum politique gam wadde contre attaque walla contre attaqué fewde ɓe ganduɗa kañumen goni opposition kesso o jayde le public ari koye ɗin konnguli Ousmane Sonko o wi ko hay goto hay hunde d' ailleurs wawa yerɓinde leydi Sénégal Sonko ɓe mbi ko fayi école mbo Macky Sall janen ko ɓene pamminen wondene état mo ganduɗa ko responsabilité dariɗo gam ha joni rende Sénégal nabɓe hanki eɓe ciftina wonde Ousmane Sonko darino wi wondene koma yirɓin Sénégal ha laamu ngu ronka lamade ɗum hande ko on Ousmane Sonko arti wiide wondene hay goto wawa dillinde leydi Sénégal ɓe mbi ko ndaw kawisa haɗa maɓe artude konnguli ɗi wi wondeni kala mbo inde muɗum moddi eko fate banggue ɗi rapport aji corps de contrôle jomumen ma pawi junggo kono kadi ma gartirɗen copreji ha laaɓa ceer ɗin konnguli Ousmane Sonko ne jaaji hello joyi e nder nden jandi witende le public le témoin quotidien wi ko lebbi ɗiɗi caggal koɓe darna ngu laamu kesu Sonko ɓe mbi ko deñi hakkillaji wondeni ma rupture wod tawi kadi rupture woni koye jaɓal muɗumen oɗo saaha o holiti wonde noon ɓen dariɓe ina mbaɗa ko wiyete ko ha joni yiide dillinde leydi Sénégal ɓen ɗon yo gandu ala foof ko mbawi hen haydara saabu hay goto ala ko wawi yerɓinde leydi ndi wona ɗo e nder leydi Sénégal wona e caggal leydi te kadi wiide makko jaam tan woni ko dumoto ɗo e nder leydi Sénégal l'indépendant ne wayno ari koye diplomatie jillu cehilagal e golle wonande Bassirou Diomaye Diakhar Faye hoore leydi ndi ɓe mbi tan de ko bolol walla jottodiral Dakar Bamako Ouagadougou foof en hande sembitinama woni hakkude Sénégal e Mali kam e Burkina Faso ɗum ko caggal jillu hoore leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye toon to Ouagadougou jaɓɓima toon ko colonel Ibrahima Traoré gardiɗo laamu ngu to banggue transition o rutti toon to Bamako walla o ƴangoyi toon to Bamako mo ganduɗa o jaɓɓima toon ni ko colonel Assimi Goïta tambiɗo laamu ngu e oɗo saaha woni to banggue on ɗon transition jaɓanten ko jayɗe coftal balli gadortoɗen ko jayde record quotidien nden ari koye coupe du roi Al Ahli e Al Nasr ɗum noddi hono on ɗon coupe championnat toon to leydi Arabie Saoudite ko hande on final sanga 18 heures ɓe mbi ko Koulibaly jogori huccodirde koye Sadio Mané ko ɗum duel du final kono ɗum ɓe garti Ligue 2 25e journée ko adi dernière ko adi on ɗon ñalawma battidiɗo ɓe mbi ko walidan to banggue Ligue 2 ngabbi Ligue 1 Demba Diomne kadi kañumne natani ko wiyete ko hono national numéro 1 Stade quotidien ko ɗon guddirten robine men jayndeji oɗo subaka hande jaynen ko ɓe gaari koye Sénégal RDC 4e galop d' entraînement wonande balo teddugal leydi Sénégal ɓe mbi ko Cissé oɗo saaha hande yiyani taw ko wiyete ko colonne vertébrale muɗum manam tan ngal ƴiyal keesi équipe nationale du Sénégal de soit arɗo saabu wona latroji ɗi wona défenseur du central kono kadi wona omo ganduɗa ko leader technique mbo équipe nationale o hono Sadio Mané jaynen ko ɓe garti on ɗon coupe du roi toon to Arabie Saoudite ɓe mbi tan de ko dielo sommet hakkude Koulibaly e Sadio Mané on ɗon coupe du roi kona ɗum koɓe garti budget wonande 34 milliards e halis CFA ɓe mbi fof de walla tan holko saabi Al Ahly ina waɗi dominé toon to Afrique goɗɗum ko jaynenkobɓe garti ko rétro wonande mondial Japon e Corée 2002 ne wayno ko souvenir eɗen gandi oɗo ñalawma hande 31 lewru mai wonno tawi ko 2002 hawruno Sénégal fino leydi France champion d'Afrique champion du monde en titre et champion d'Europe en titre ne wayno noon Sénégal ne wonno e participation muɗum gadiɗo marqueno oɗon bi ko yarah muɗum Pape Bouba Diop saabi jeynekoɓe duttini en to banggue tarih kono kadi duttini en to banggue souvenir beele tan yimɓe ne ciftoro on épopée de 2002 musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo uddi robine men jayneji oɗo subakal juma hande en jetti Djiby Dieng to banggue caméra e montage damene moɗon e jayneji so Allah lamɗo jaaɓi jogori wonde ko altini kona ɗum
aadi mon e rédaction so allahu lamɗo jaaɓi ko aset janggo e yewtere moɗon witende pamen paminen yo en gone jaam.